Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windande men ɗimmire e harfere men ɓa mawɗo ɓa tokoso. Allah wallino on noon on jangino ɓa o no masirte to bange a. Hande kadi eɗen ngara ɓa o no masirte to bange i, tawde a faamino no a masirte to bange ba, a faamino no i masirte to bange ba, a faamino e no masirte to bange be, a faamino o no masirte to bange ba, a faamino u no masirte to bange ba, kadi a faamino ɓa no a natirte hen. Hande kadi paama holno i natirte nder ɓa. Mi wimo noon sa haqqille ma ko jangatago tan, kala nde pinɗa aɗa ɓeydo yawde famde ko jangata ko. Jangde codol an mo jeenoko heno Dental Dina TV wiyete, jata ko YouTube binda Dental Dina TV jiyangal, ngara jentodira e jangde. Kala ko janginano ko ɓenni fof nan toon moftani en, e ko jogori arde ko tawma toon kadi e balla Allah e sembe muɗum. Dental Dina TV waɗi erago faade e moɗon, kala jangowo hen ɗo mbawɗa wonde foof waɗe numéro he ballal ma jinguere ma ko mbawɗa 77 906 14 81. kala ɗo mbawɗa wonde aɗa janga hen, aɗa faama hen foti fof tan lombu hen ballal ma. Hay mo jangani hen o waɗi hen ballal, ala ko haali noon an jangowo he naftorteɗo. Wallu jinggu dus. Windana ɗimmire nde hande eɗen janga ɓa mawɗo e ɓa tokoso. Hankkadi en gandi ɓa mawɗo no windirte, en gandi ɓa tokoso no windirte. Ɗo noon ko i mawɗo ene nandi noon e la tokoso, paamon ɗum no moƴƴi. La tokoso ko ni wayata, kono ɗo ko i jangoton, ɗo ko i mawɗo ni wayata, i tokoso wayani, i poɗɗo wayani. Wadde oɗo fooɗani, oɗo fooɗani, ko o woni poɗɗo. Joni noon ɗum ɗo nannata e nder ɓaahe, masɗe ɗe nannata e nder oɗo ɓa. So manngal to foti hen andu tan ko masgal ngal natata hen. Ɗo ko i naati hen mbiya ɓi, fooɗani mbasa fodde. Ayi ɗo ko i naati hen mbiya ɓi, tawde fooɗi fooɗ. Ɗo ko ib, fooɗani wadde mbasa fodde mbiya ib. Ayi ɗo ene fooɗi wadde mbiya ib, tawde ene fooɗi pooɗa wona. Ɗo ay fooɗani, ɓib, fooɗani mbasa fodde. Ayi ɗo ne fooɗi ɓiib, wadde pooɗa mbiya ɓiib. Kasi kala alkulal masgal ngal heeda yeeso, walla masgal ngal wona caggal, walla masgal ngal wona hakkunde, ari ardi. Ɗo woni goo, ɗo woni ɗiɗi, tati. Alkulal kala ko ni masirte ɗum haqqille ma tongo ɗum no moƴƴi. Ɓi, ɓii, ɗo fooɗa, ɗo wasa fodde, ɗo fooɗa. Ɗo ko ɓi, ɗo ko ɓii, ɗo wasa fodde, ɗo fooɗa. Ɗo wona ib, ɗo wona iib, ɗo wasa fodde, ɗo fooɗa. Ɗo mbiya ɓib, ɗo mbiya ɓiib. Faami moƴƴi. Ɗo ko ɓa mawɗo, ɓa tokoso. Ɗo ko i mawɗo, i tokoso, i poɗɗo. Ɗo mbiya ɓi, fooɗani. Ɗo mbiya ɓii, a fooɗi. Ɗo mbiya ib, a fooɗani. Ɗo mbiya iib, a fooɗi.
ɗo mbi'a ɓip a fooɗani, ɗo mbi'a ɓiip a fooɗi. ɗum ɗo ɓaa mawɗo ni windirte janga ha ɗigga mbanjirɗa e karne ma. ɗo ko ɓaa tokoso janga ha ɗigga mbanjirɗa. ɗo ko ii mawɗo janga ha ɗigga mbanjirɗa ɗum. ɗo ko ii tokoso janga ha ɗigga mbanjirɗa ɗum. ɗo ko ii pooɗo janga ha ɗigga mbanjirɗa ɗum. ɗo ko ɓi janga ha ɗigga binda ɗum. ɗo ko ɓii janga ha ɗigga mbanjirɗa ɗum. ɗo ko ib janga ha ɗigga mbanjirɗa ɗum. ɗo ko iib janga ha ɗigga mbanjirɗa ɗum. ɗo ko ɓep ɓip janga ha ɗigga mbanjirɗa ɗum. ɗo ko ɓiip janga ha ɗigga mbanjirɗa ɗum. ɗum ɗo so ɗiggi tan andu a sirti e majjere ɓaa masiraɗo i. ɗo haaɗi. ɗo tan jangata ɗum mbawa ɗum certa e nde ɗo majjere. hankadi kala ɗo ɓaa winda a jeyama anduɓe ɗum, jangoɓe ɗum, windoɓe ɗum mangal. ɗo so ɗiggi a jeyama e anduɓe ɓaa tokosal. ɗo so ɗiggi a jeyama e anduɓe i mawɗo. ɗo so ɗiggi a jeyama e anduɓe i tokoso. ɗo so ɗiggi a jeyama e anduɓe i poɗɗo. ɗo so ɗiggi a jeyama e anduɓe ɓi. ɗo so ɗiggi a jeyama e anduɓe ɓii. ɗo so ɗiggi a andi a jeyama e anduɓe ɓip. ɗo so ɗiggi a jeyama e anduɓe iib. ɗo so ɗiggi a jeyama e anduɓe ɓiɓɓe. ɗo so ɗiggi a jeyama e anduɓe ɓiib. ɗo tan woni jangde ma. hoto heño, hoto heppu, jangguira ɗum seesa seesa mbawa ɗigga, mbasa heñade e heppude, kadi mbasa nande haaloɓe wiyoɓe ɗum ɗo janganoma janguitama haajuma ala e ɓen. an haajuma yo won e kuɗol ma e karne ma. ko yettima ko janga ɗum binda ɗum. kamɓe ko non ɓe mbano, no mbaɗa ɗo ni non ɓe mbano. ɓe yiyatano bindi hande aɓene binda aɓene janga. anne hoto nan ko mbiyatma ɗum janganoma janguitanoma. sinno waɗanoma noon ɓe mbawatano, saabu nde ɓe garata nde taw ɓe ɓenni. saabu 2016 faade joni wona balɗe sappo. hewɓe ndewi hen, jangi hen, mbawi hen. ɓe keble mbawa ɓenna. ɓe keble mbawa ɓenna ha yetti on kadi arɓe joni ɓene oɗona keble. kebloɗe ƴette kuuɗi e karneji. ko yetti on foof jangue, ɗigga, wanjite. so ɓooyi anne gonta jangguiyanke windiyanke ha gonta janguinoɓe janggani. an wonno mo yiyata gonta jiyowo, an wonno mo janggani jangga mbatta janguinde. ɗum noon nafata noon ko an jangowo o himmema wona e jangde ma. hoto heño, hoto heppu, hoto haab. Dental Dina TV nani mo jeeyano ko heno ara naata waɗa abonné jeeye hen. ko woni toon ko nafoore nani hen janga. ko tawma toon foof mbatta hen. nani o numéro woni numéro moɗon. mbaɗa hen balle moɗon 77 906 14 81. on saaha jinguere mon yiiye hen. jinguere mon yiiye hen. on paami de haymo janggani hen o waɗi hen ballal ma ala ko hani on jangoɓe hen ɓe. yo Allah wallu, kadi yo Allah newnu, yo Allah reen, yo Allah won gondiɗo. ƴette kuuɗi mon e carnet ji mon mbañu